bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe e yeeɓiyankoɓe Pindi TV en jetti gueno en juule rasul sallah sallam en calmini dendagal bandiraɓe men to mbawi wonde eno goniri enen ñagonoɓe Allah kisal duningal gonnugal e ɓamtari e udditari surtout enen gandi plateau en ɗisi wayrude seeɗa hayso tawi caggal ɗo alay saago wonɓe ɗo ɓe ganduɗa hoore mafta barkal machallah e kala fannu eɓe mbawi lomtade ema donc ɓe mbaɗa ha ɓuurani ɗo jaranoɗa ɗo ɗum noon en jetti Mouhamed Ndim en jetti Baba Abou Diop nde wonno en dañino wadde absenté kino tolno e semaine aji ɗiɗi ganduɗa en dañani fattani arde tournude kono ɗum kadi haɗani à plateau vraiment ene dogono hannit ni non en jettiɓe en jarnimaɓe on ɗon fannu hande noon en gatti e kattande Allah subhanahu wa taala en jaada hen e mo ganduɗa ma kañum woni Mouhamed Ndim Mouhamed tokoro wulaɗo sallallahu alayhi wa sallam kono kay en jaada hande e mo ganduɗa hoore ma ko neɗɗo men mawɗo aussi ganduɗa ma ko sagata e nder département de Podor mais également aussi ko jiɗɗo hoore mum e nder département de Podor on woni Papis Komé jaltaɓe Papis Komé donc enen jettamo kanko ni aussi no jaɓinare en ni arde tawterede nde ɗo yewtere wiyetede paminen noon hande eɗen jogui toɓɓe ɗe ganduɗa ma en gartu hen ma en gar surtout e ko ganduɗa ma ko kañum woni garangal son excellence président Macky Sall hay so tawi ko meftande mbatten henete caggal majjum noon ma en gar e tigui rigui coalition Diomaye président enen gandi andi ina tawe e nder département de Podor te so tawama e nder département de Podor sababu o kamɓe kanko ɗo Papis Komé omo jeeya e ɓe ganduɗa ma kañum goni sababinɓe ha on ɗon coalition wawi darade toon e nder on ɗon département donc ma en gar e fannu mo ganduɗa hoore ma aussi président de la république ɗum jogori wadde parti inchallah rabbi lancement o ko le 8 août ɗum holno ɗumneten ɗum ma en gar également e Podor gandi Podor vraiment ko nokku mo ganduɗa ma guila dawa dawi vraiment kala président dewno ɗoyti hittini ɗum gueɗal to banggue nomination ngaji e heewi e gueɗe bannon kono elle nan tarde to banggue coalition Diomaye oɗo te ɓesgu Podor naɓe nene nder on ɗon coalition alay saago garen hen ƴeewen holno ɗum wawi sifirade ko wona ko ɗum suɓoji payade 2027 est ce que kamɓe aussi coalition Diomaye eɓe paari beele ɓe jogorani fiyede toon walla ɗum aussi mo artamen henede ko wona ko ɗum aussi en nani no ganduɗa ma ko kañum woni hewɓe tawti Diomaye président walla yimɓe woni maire uji tawtoɓe Diomaye président ina hen waɗano cité mo ganduɗa ma kañum woni Moussa Sow gorko mo walalde beele ɗum kanko mboy waɗande ɗum confirmé walla ala inchallah rabbi ɗum kadi aussi ma en gartu hen ɓe sikku ɗe ɗo toɓɓe wonɗi cubine ɗen ɗum noon haade men arde e bunde toɓɓe ɗe en tottat musidɗo men tedduɗo mo ganduɗa ma ko kañum tigui tusata en e yewtere nde wallodir en e yewtere nde kadi mo ganduɗa ma ko kañum jogui tigui rigui guennol golle yewtere nde no hannit ni on woni Mouhamed Ndim Mouhamed jamal wiyetema wale ma hiire ma walla ñalle ma selon sahaji ɗi no mbadi e aduna o no lelori doyen Abbas mi salminima en calmini dendagal yeɓiyankoɓe haalirde yeɓirde Pindi Média waɗi kamɓe koye calminimi en juurima e tubaji wonde calmini kadi également diaspora no feewi en beltima kadi jottirade ɗo e yewtere nde ganduɗa ko pamminen salmini jaltaɓe walade waɗa wiya maɗo président convergence subalɓe donc en calminimo en calmini dendagal bandiraɓe foof doyen ko noon ɗum noon Mouhamed Allah jarama a jarama Papis Komé jamal wiyetema hirema ñalli walli selon sahaji ɗi no mbadi assalamu aleykum auditeur uji Pindi Média on calminama gono foof inde mum e yettode muɗum mi salminima gorko cuballo salminama no fewi mi salminima jeune frère Ndim Mouhamed en calminiɓe kamɓe foof en ñaguima mbajiri joom mbaɗe bawɗe nde waɗanten jaam funnague jaam hirnague jaam rewo jaam worgo jaam dow jaam less jaam ɗo hakkude ɗo lomboɗen ɗon enen ɓesguji men ɓesguji julɓe kala eɗen jarno eɗen teddina nene e baba e sernaɓe Fouta foof en calmini ɗumen en calmini kala ɗo cuballo wawi wonde eɗen ñagono ɗum Allah yo jaam Allah wone muɗum garen noon e tigui rigui bunde yewtere meɗen hande sa ƴeewi Sénégal foof atawi mo yardato woni coalition Diomaye hanki sa ƴeewi garangal président Macky Sall eɓe joguino hen elle ɓe ɗesno hen ruttitade caggal seeɗa walla elle ɓe joguino hen hésitation ngaji ɗum ɗon foof hande ɗum iwi ha laaɓi holko saabi ɗum iwide hon daniyede
Babis mi famani question ma ko noon mbimi sa ƴeewi toon to ngannduɗaa ma ko kañum woni hannde wonɓe e laamu leydi Sénégal hanki sa ƴeewi so wiyama président Macky Sall ina ara ɗoyta walla président Macky Sall ina yiiɗi tigui rigui ngol ɗon lefol koolaɗo kuuɓal fedde gotago windere wona maɓe jaltanno kaala haalullaji goɗɗi ɗi ngannduɗaa ma jiidani e peut être hokkudema on ɗon fonno comme par exemple mi hokki hen yeruji ko wayno Mimi Touré aɗa jeeyake coalition Diomaye président ko wayno président aussi en nanani haali henete est ce que o waɗan réticent manam hande président Macky Sall ari hol ko addi wayloji ɗi hakkudere nde ba ndinmi ko mbaɗa question ngaji subalɓe a faami anen subalɓe ko bubtan mbatten namde ɗen bisimilla jiɗɗa wiide ko tagui hanki min cali hande min jaaɓi e leyko noon ɗesal wayde yo bisimilla kala ɓiɗɗo tan famno e noppi heɗotoɓeɓe ba en nani président de la république Bassirou Diomaye Faye ko kañum Allah ardina leydi ndi en nani hunuko makko nofru meɗen Sénégal la fof ne keeɗi o wi o nani candidature président de la république Macky Sall o nani ɗum koye kunude président ji goɗɗi ɓen kalnimo est ce que président Bassirou Diomaye Faye e candidature Macky Sall ko poɗɗo tintinede walla ko poɗɗo fewjidede ay ko kanko ardi leydi ndi ko kanko Allah ardini leydi ndi mbaɗa sikki heddiɓe ɓe arɓe makko ɓe ko kanko fonno haalande ɗumen candidature président Macky Sall no gonɗirɗa ni wonde anani wonde kanko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye o wi président Macky Sall manam o nanani ɗum e noppi hunduko muɗum o nani ɗum ko banggue goɗɗo est ce que aɗa wawi gonɗirde noon wonde président Macky Sall ne wi e wonde windi ɓataki fewde makko pour haalandemo président windi lettre kay faade makko o heeɓi lettre o wadde kay o haalnim walla no lettre o nde ari nde taw o nani haala ka ko addi ɗum taw o fewjidama o nandirama mais est ce que aɗa wawi gonɗinde comme par exemple coalition président Macky Sall candidature makko ko candidature Afrique par ce que so tawi no heddinoɓe makko kanko tan omo ɗaɓɓoy est ce que mo yahanno ɗaɓɓoy ɗum par ce que sa ƴeewi exemple sa ƴeewi nden waɗanno ko candidat ji ɗiɗi tati taw ke nder Afrique a faami wiye candidat nord candidat sud ainsi de suite mais pourquoi Afrique fof renda jaɓa wiye wonde ko kanko woni ɗum candidat men donc firti ko comme par exemple quelque part on sous-entend que ni hanki peut-être arɓe laamu kesu ngu woni coalition Diomaye président hanki eɓe jaadano hen hande ɓe jaadi hen min ko noon tan jagguirtimi ɗum de Mouhamed Ndim so tawi an won ko jiɗa leydi Sénégal si bo leydi Sénégal yehino ha woni leydi ndi ganduɗa ko Afrique fof rendino waɗi sefiri ɗum waɗi ɗum ko Macky Sall Afrique fof ene yaadi e candidature mum leydi Sénégal ɗon ɗo jibina ɗon ɗo golli ɗon ɗo waɗi servir ko abbi e duuɓi sappo e ɗiɗi woni président de la république woni président union africaine président CEDEAO surtout de banggue président union africaine en jii vraiment opportunité ji ganduɗa o waɗi ɗum guilay Afrique wawa hebde hoore mum ko yitno ko dans le concert des nations wonande pottitte aduniyankoje ɗe Macky Sall haɓama ha Afrique dañi toon gueɗal watti heɗede toon kañumne beele waɗa plaidé kala ko fatino e cause uji Afrique mboɗo sikki ko kanko waɗi ha Afrique dañi gueɗal e G20 kono noonne to banggue sa ƴeewi pottitte aduniyankeji ko ganduɗa guilay ɗum ko FMI Afrique heɓa 16 mum to banggue conseil d' administration e ko wayno ko des chantier ɗi ganduɗa kanko Macky Sall o waɗi ɗum heddi ko eɗen gandi nde candidature makko waɗa officialisé waɗi ɗum porté ko Burundi wona yiide tan ko leydi Burundi ala ko kanko président mo ganduɗa ko en exercice ko kanko waɗi africain candidature maintenant leyɗele ɗe fof ngari nde tawno ko ɗum faaro Afrique te ɓe gandi on mo ganduɗa ko kañum yiiɗi ko yiyete ko ƴettude walla yiiɗi lomtade mo ganduɗa ko Antonio Guterres ko neɗɗo mo ganduɗa parcours mum expérience mum e relation mo jogui o ana wawi hokkude ɗum beele Afrique wona kadi ɓe ganduɗa wona ɓiɗɗo tatoɓo
e ɓiɗɗo Afrique mo ganduɗa ko gardiɗo Nations Unies ko gonga en ji won yeeso ngo leydi Sénégal holluno hen ɗon ɗo jibina lettre mo Papis haalanno ɗo nde o windi ɓatake mawɗo leydi Sénégal holli ko honneur makko ko ɗum ɓural makko leydi Sénégal ɗon ɗo ganduɗa ko fof ko ɗon fuɗɗi walla eɗen mbawi ko ɗon botuɗa sa ɓen gado hen en ji malheureusement no yalno ɗum eɗen mbawi famde koto banggue politique interne leydi Sénégal surtout ɓe ganduɗa ko hakkude gay ɗiɗi ɗi ganduɗa ko kuccodirtunoɗi hakkude Bassirou Diomaye e Ousmane Sonko jaltugol mum mawɗo jagorɗo leydi Sénégal waɗi ko ganduɗa ko wayluji kewɗi jiyam taɓal mangal wala nana mbiya mataw caɗele ɗe gonno koto banggue kanko Ousmane Sonko sibo hayde 39e session to banggue assemblée nationale des Nations Unies mo ganduɗa Union africaine japa ɗon bannoɗo toon to Addis Abeba Éthiopie du 14 au 15 février 2026 warno toon représenté le président de la République ko kanko Ousmane Sonko premier ministre ndene on saha nde o namda holko Sénégal ƴetti to par rapport e décision ko yutno e wadde nangorande kanko candidature Macky Sall to Nations Unies o wi ko heɓani hen yamirore wawde haalde walla mbaɗa hen décidé enen gandi ko ɗum wonno jabtowol makko fo e wadi noon en ji hande président de la République ƴetti décision wawde jaɓɓademo ko addi fof ko ɗum ɓural so tawi won caɗele gonno en hande ɗum natti wadde ko ɗum ɓural leydi Sénégal fewtiti ko yete ko ayawo image mum e aduna o ɗon ɗo yano ha seyfiteno ɗon ɗo yano ha Sénégal walla lamɓe ɓe cikki wasde ɗumen nangorande Macky Sall ko ɗum ɓural mabɓe ndeke ɓe tawi kamɓe jogiiɓe leydi ndi ɗum ko ɗum battane ɗe ganduɗa ko bonde ko basal ko ɗum caɗele ko ɗum gacce wonanta ni leydi Sénégal wona tan Macky Sall ala sibu o saha mo gonɗen soɓe nangori ni soɓe nangorani kadi leydi Sénégal jogaki veto beele wawde bonnude walla fewnande Macky Sall ɗon ɗo yiɗi ɗo teɗenade fo e wad noon hande mboɗo sikki en jii ɗum woni ɓural mawgal hande eɗen mbawi wiide leydi Sénégal guile ɗe balɗe ɗum waɗa annoncé ha hande ha en jii heccangue nde Macky Sall kanko cuddiɗo makko premiére dame o ari toon to siège APR hande o hotata ha e laabi ɗi ha e taliji ɗi so tawi a ƴeewi taximanuji ɗi marchand ambulant ɓe mbiyata ɓe juulo balabel en leydi Sénégal a tinat ma cikka elle koko waɗi ko yiyete ko réconciliation nationale ko beldital gendi a tawat yimɓeɓe foof ene belti hay so tawi ne waɗi hen yimɓeɓe ganduɗa to banggue kañumen ene mbaɗa de kollita mette mumen e ko way noon en ɗum ɗon aussi ko hen jiiya dans une démocratie normale ko noon wawata ɓeɗo mbaɗat pour ɓe mbaɗa contre kono fo e wade noon hande en jii vraiment Sénégal holliti ayawo wongo ganduɗa to banggue diplomatie mum ma won kadi no yiira yiye aha ko ni Sénégal wano sibu kala ɗo Sénégal Afrique wanno caɗele e duuɗi ko Sénégal hewno safrede ko Sénégal doganno koyɗe jaam wadde ko wayni so waɗino en mbiyat wadde leydi Sénégal koko mbiyeten ko tan wuroto tan kono rufata doyen Papis ene gonɗina e bon min jaɓɓinimama wonde min personnellement mi jaɓɓinima wonde no mbiɗa ni comme président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wi e wonde ko heɓano tigui rigui konngol ummirade e président Macky Sall mais hande alhamdulillah rabbil alamina o jabti no wawi sifirade foof par ce que jabtude nde woni jaɓɓade nde on ɗon par ce que nelde nde président Macky Sall hay hunde rewra ko ɗoyit hay caɗele ala ɗoyit ɗum ɗon fof c'est des atouts ganduɗa hoorema ça montre que wonko wonno ɗon ɗum ɗon iwi joni noon kay namdal ngal woni beela aɗa gonɗini kanko woni Mohamed Ndiem no wiiri ni joni wonde est ce que wona ko Ousmane Sonko iwi ko e gardigo jagorɗo leydi Sénégal ko ɗum woni sababu oɗo situation waɗi décanté han ha netti nen bon onon noon sunduñami Ousmane tan on nderguitor quoi ene wawi wonde taw ɗum no jeeya hen mboɗo yiɗi tan yimɓe gartira débat o par ce que en teskima président de la république Bassirou Diomaye Faye ko neɗɗo teyɗo ok ko neɗɗo mo hay goto watta influencé ko neɗɗo mo ganduɗa jiɗɗo jaam e nder leydi ndi ene wawi taw Ousmane Sonko en jeeya hen mais ko attends ko jiɗɗo jaam mais kam wona teyde kam ɗum kam est ce que nan ɗon non
Bassirou Diomaye Faye so teyano tawno ko golle kewɗe mbaɗino moƴƴi ceerno est ce que a faami ene wawi bon est ce que Macky Sall en tant que président no wayi yidde Sénégal ni heɗaki Macky ko jibinaɗo e liɗɗi ɗiɗi nehiɗo leñol mongol nehi e leñol ngol nehiɗo fulɓe mawni e seriraɓe walla jibinaɗo fulɓe mawni e seriraɓe on foti jogaɗo haqqille jaaj ndimagu haqqille jaajƴo gandi cillundi est ce que caggal nde président de la république wi candidature makko o fotani nandu ɗum e banggue goɗɗo o anda tigui oɗo guelu cukalel haalnimo ko foti wonde ko ɗon ko yaye contradictoire oui vraiment malheureusement so tawi ko président haalno ɗum ɗum andi hunde kadi il faut mbaɗa hen ɗum c' est à dire ɗon o ƴettata fo ɗo peut être jiiɗa askinde ɗum e Macky Sall ala to banggue kanko Bassirou Diomaye min mbiyam ɗon ko erreur de communication c' est à dire o nani ɗum koto banggue goɗɗo holɗo nanata ɗum to wota hade candidature Macky Sall waɗede officialisé on saaha Macky ene yiiɗi wonde candidat to banggue Nations Unies ko nden windimo lettre yinde ko honneur mum sinno ko sago mum Sénégal jeeye eɓe ganduɗa ko kañum waɗata porté non mboɗo meeɗa waɗata porté woppra gasna non mboɗo meeɗa non parce que ayi lettre o nde ari jafoɗa mboɗo meeɗa mi parani non lettre o nde ari mboɗo meeɗa mi parani jafoɗa bismi sinno ko sago mum ko Sénégal waɗata porté candidature mum wora yejjid ɗum ɗo wona politique Sénégal non Oumar Sissoko Embalo jeeya koye ɓen ɓe ganduɗa ko chargé de mission uji président Macky Sall to banggue sa ƴeewi campagne mum Nations Unies baɗono Emmanuel Macron yimɓe ɗe gandi jeeya koye ɓen ɓe ganduɗa ene jeeya e waɗoɓe facilité Macky Sall beele wawde haaldude e won hen ɓe ganduɗa ko ɓe ɓene jogui veto ji ɓe ko yimɓe mawɓe ɓe ganduɗa par ce que waɗon jejjiten kadi candidature Macky Sall wona ɓe jeeyeten ɓe tan hande leydi France ko wayno Emmanuel Macron ko ɗum ɓuural candidature o arte ɓe ganduɗa koto banggue Europe to yimɓe fof ne gandi relation mabɓe e ko way noon darde nde o dari hen hayso tawi ɗum koto banggue less en jimmidemo dara ɗon seeɗa Oumar Sissoko non mboɗo mi ara mi tottirma konngol non mboɗo mi ara après parce que toɓe ɗe ɗen juuti hen comme ça min toɓe miɗani juuten hen par ce que ayi mi parani sa onon affaire naɓe waranmo perturbé bisimilla tan Oumar Sissoko Embalo ari ɗo e leydi Sénégal jodima e Bassirou Diomaye haalni ɗum candidature Macky Sall e engagement ji ɗi Macky Sall jogui hen yidde nde jogui Sénégal waɗa porté candidature mum deuxième personne mo ganduɗa ko garɗo ko Mouhamed Ould Ghazouani haaldi ɗum e Bassirou Diomaye Diakhar Faye e woto yejjid antécédent gonno ɗo hakkude ɗon en kaali joni mi wawa yide ko Ousmane Sonko wawide mais won contexte wonno ɗon Macky on ndun hendu Bassirou Diomaye yeehi hen ko joni kay arti mais holko yiɗi donc jimidemo wona no cikkudani yarata mbasen woɗɗoyde par ce que ay min pourquoi Eva Cess pourquoi an ndo hande mbiyam onon affaire naɓe ko affaire najo allez-y jeehe jamen par ce que a andi min Diomaye haaldani yam hunde mum nufram Sonko haaldani hunde mum nufram goto men foof ko haqqille mum tan tenorir ko noon après ko haɗɗo a nanani version Macky Sall ha joni ƴettani hen sa teskima wona version heɗo la lettre mo président de la république heeɓi ko caggal nde Ousmane Sonko yeehi réunion non bien avant non kalanteɗa ɗo ko lettre mo ganduɗa Cheikh Nia heeɓi ɗum ha en heɗo mi haalanma ay kalton ɗo ko ko kalton ɗo ko ay kam Bassirou Diomaye Faye noddani président Macky Sall yo ar Bassirou ha ɗo
noddani président qu'est-ce qui holko mbawɗa fawde juuɗe men mbiya wonde wona kolle kama hokko mbawɗon fawde ko Bachir noddi Diomaye Bachir noddi Macky Sall mi wiyan kanko noddi mi antan hayde mbi wonde bel aɗa ɗo e fawde juuɗe men komin ay min komi cofel ñamam tan ko ñamdu cofel mi haalon guilum cowa fuɗɗade hakkude Bachirou e Macky Sall haadere mi heɗaki neɗɗo biiɗomi haalde koye hunde ko Macky Sall o wi nanmi koye hunde ko Diomaye walla goto maɓe ne haala hedden hen kede ceede meɗen donc enen mbawi mais mbaɗa sikki no sumare seyɗo no sumare seydo Sall heewi wiide ni oyi dewgal enɗam hatta tanke en joni pour mbaɗen conclure toɓe nde woni comme par exemple jaam dañama yo ɓooy hol gadduɗo min ko ɗum min jiiɗi Diomaye kam gandi ko jaam yiiɗi on hono jiiɗi bone bon sen gumima ɗon garen e coalition Diomaye président machallah surtout mbo département de Podor est ce que hande o enen mbawi tugnade hunde mbiya amen vraiment on mbaɗi structuré coalition mo noon daari coalition mo jogui doole toon walla coalition mo yimɓe nan naati hen ek nandi hen hol darde en jogui ɗon toon e par rapport e gonka surtout contexte gonaɗo hande bon mi salminima ɗo kam rawa haalde ko welimi ɗo ko mbaɗa maîtrise ɗo haade wona haala dow coalition Diomaye parce que ko kalɗa ko an ala ko ala are toɓɓende non je n'en plus o rustoto ɗon rustoto min neɗɗo wi kam mbago ɗum ruftoto bisimilla ndim an ala ko ganduɗa hen min ala ko gandumi hen en perceede tan aɗa wone gonga mbaɗa wone gonga hakkude gongam e gonga ma gonga nan ɗon gonga gonɗo ɗo no woni gonga mo a faami de gonga gonɗo no ko gonga Allah o gonga Allah noon ummoto koye hunuko Bachir ummo hunuko Macky nde puɗɗen ɗum lande an a nana tan bisimilla jara an ka Mackis are non ko jikku moɗon ko Mackis are coalition are coalition mono surtout votre parti au niveau du département de Podor après son gayni mam rokku mon confrontation bisimilla hay an kay nata ren bon coalition amen Diomaye président min créé ɗum guila nde Diomaye wino waɗa coalition Diomaye président onon gummi nokkuji moɗon jaaɗon tawiɗon minen gummi e nokkuji amen min ƴeewi no liggorto ni min ƴeewi yiyande makko e jeyande amen nde jaati min jeehi en tant que des alliés politiques ok min mbaɗi créé o c'était min Ibrahima Abou Nguet et Moussa Diop Dakar Dem Dikk Dem Dakar ex-Dakar Dem Dikk Dem Dakar Dem Dikk ok bon min mbaɗi ko min mbaɗanno min noddi bandiraɓe amen jogiiɓe yiyande no min jiindi ngari tawti men ha hande amin jogii plus de 25 partis mouvement association taw ko toon e département de Podor taw ko e département de Podor 25 ngari tawti min nden est ce que wona mouvement ji tan arga e kumbam ɗi walla ko mouvement ji daari aɗa andi min mbaɗi heewi wiide politique c'est pas la qualité c'est la quantité politique résultat mum ko quantité wona qualité manam ko keewal wona jondam par ce que haade kartal Sonko kartal Bassirou kartal Macky Sall e kartal Sall haybi oya ɓocconde fof ko goo yere irin ala o kartal président walla o kartal kaari ko goo tan wiyete min ko on philosophie wona yam kadi neɗɗo kala ko wawi wonde omo jogii ko rewe makko a wawa wonde wuro aɗa nafa e wuro aɗa waɗa ko yimɓe wuro mbaɗata aɗa jibina aɗa yooɗi aɗa tiiɗi cuuɗi moɗon mbiyeɗa ala dawɗe caggal ma minen mi gona Pastef an Pastef ko neɗɗo goto woni toon ɗo Podor Pastef parti Pastef national et international ko neɗɗo goto woni toon kala naɗɗo ɗo naati ɗum sababu Ousmane Sonko sa yalti ko gonɗa haysono ko oɗo El Malick so yalti hande e Pastef ko kañum tan yahata militant ko militant Ousmane Sonko coalition Diomaye noon goto fof ardi koye diɗɗal muɗum ardi koye yimɓe muɗum ardi koye bandira muɗum ardi koye famɓe ɗum e famanɓe ɗum mais an holon mouvement gartuɗa min nattirnomi ko convergence subalɓe hande min nattiri ko ɗum ɗo union des forces émergentes du Fouta du Sénégal woni IFES parce que
convergence ko subalɓe ɓolɓe gonno e waɗi yiɗɓe e sehilaɓe kuttidirtum gila hanki taw hannde yarani komin sehilaɓe gona subalɓe a faami mbaɗɗide yañude mission ngo a faami de mbattumi ɗum IFES union des forces émergentes du Sénégal. Ok. Famille. Okay. Parce que ganduɗum andi kam ko convergence. Kadi kamɓe ne ɓe contacté kam en tant que liggeyaji ɗi mbaɗɗonomi e nder Fouta et convergence. Mais convergence mbaɗa ɗum créé ke parti ke saha mbo président Macky Sall woni ɗo yeti aɗa heeɓi cakka ɓorniɗa wutto no yooɗi natɗa e nder département o ligguidirɗa yimɓe et puis mbawɗa hebde on ɗon convergence walla holno créiɗa ɗum min convergence Macky Sall ɗo tawi convergence ko convergence sagimi liggodirde e maɓɓe. Ok. Parce que mbe sikkum cubal ene heddi noon mbaɗa wawi widem ni ko dañmi e laamu Bassirou Diomaye Faye ko mi dañano ɗum e APR. ɗum woni wurata an Mohamed an aɗon kone Papis non ala mi anda wala nati andu Papis parce que min Papis en fait mbeɗa wawi wiide hande convergence so dañi doole woni convergence mambo kalta o so dañi doole tigui rigui mais Moussa Sow wallalde en jeeya hen par ce que Moussa Sow pima que kañum hande e waɗi sababu ha ƴettuma waɗma loge nokku aɗa liggodira yimɓe aɗa ƴetta ɗum ɗoji onon jawnon ɗumine ha hunde mawde ha hunde yaaji ha ɓuurti hay so tawi mouvement no wonno ɗon et walla Mohamed ala namdal ko min namdal ko non min jinnom tan Mohamed taw wonko ɓeydaten quoi mi artu hen mo artu hen min Moussa Sow ƴettirani kam en tant que convergence non Moussa ko diwi wona convergence Moussa itti kam ko rokki kam ko CDI joguimi le repeuplement des fleuves au Sénégal a faami ko poste vacant o créé ɗum koye gollam o no yiri mbaɗa daro no daririmi cubalagal ni no mbayrimidde no mbaymi yidde cubalagal ni e ko posture mo joguimi cubalagal o créé on poste waɗi kam hen kadi o waɗanani kam ɗum pour nde subalɓe non o waɗi ɗum hakkude min e makko a faami won ɗum e nafodirta a faami kono hannde ko kanko Allah rokki woni nafde nde Moussa créyani convergence parce que Moussa jeeyaka e convergence non mi yani kanko de créé Moussa tawi ko convergence no wodi mi wiimo e gartam min sa wi hannde Moussa wonko Moussa waɗi par ce que e nder piment mi dañi hen des cases flottantes plus de 30 et quelques cases mi dañi hen plus de 50 et quelques cases mi rokki ɗum subalɓe wona mais e nder hannde j'ai un projet ne wiye un foyer un foyer un bassin fami de 1 milliard 250 millions mo tottuma ɗum Pastef ngu laamu etten mi haalama ngu laamu e nguɗo laamu kemmi ɗum waɗede financé e oɗon projet e nder laamu maɓɓe projet walla ko financement projet baɗaɗe financé par wonen ko ana waɗi ɗum supervisé e COSEC e ministre de la pêche et pêche continentale e FAO en banque mondiale en que ɓen dañmi partenariat après la lettre mo Ousmane Sonko waɗi kam adressé ko oɗo projet ene namdi kala neɗɗo jiɗɗo développement Sénégal waɗi hen junngo muɗum mais an Ousmane Sonko windi ɓataki on ɗon hen dañƴa ɗum ɗo foof presque un coût de 1 milliard et quelque pourquoi ɗo ruuɗo Ousmane ala affaire on hulɓini de non mi wimo min ko primature wanno ɗum wona min Ousmane ala hakkude amen hay hunde Ousmane ha ɗo gonmi ɗo mi wondani Ousmane par ce que min wondani Ousmane min neɗɗo fof mo yiɗa jaam hay soko babam jiminɗomi o so tawi woni tan koye musiba wadde goɗɗum ne yiɗa jaam non ɗo mi yiɗa min kam mbaɗa andi neɗɗo fof mo yiɗa jaam mo yiɗa jaam min wondata hay mum ok mataw dokken Mohamed e leymon ayde ɗon ndimmi arandema e nder oɗon projet mo mbatmi a faami de taw Moussa nettontoɗa nettode piment eyi
wona on projet waɗa ko Ousmane Sonko no mbammi idée ha gas PM premier ministre mbaɗmi projet ha gasnumi miijum projet o tottumom o wi kamam ƴettu projet o waɗi lettre yomi ya ana jaami ana en mbaɗi rédiger projet ha laaɓi gartin hon projet o wadde e lettre o wi kam winduɓe mbadda hen lettre o kanko Ousmane kanko premier ministre a faami non premier ministre Ousmane tan a faami ne nawmi lettre o nde jiimi e oɗon saaha e nder laamu nguɗo mi formi 362 personnes sur l'aquaculture entrepreneuriat a faami pêche continentale les techniques de pêche continentale mi formi les gestions du projet 360 personnes hik mbattami mo 5e édition a faami de journée nationale de pêche continentale mi yehi ha e mabɓe ɓe jaɓini kam yo mi wat chaque année journée pêche continentale et l'aquaculture rawane mbaɗa ɗum ko horndolti kadi formation on ɗum yadata ko des formations et des financements est ce que a faami ɗum ɗon ɗum koye laamu nguɗo kemmi ɗum kono so wima mi heɓino to mais to heɓni kam tan ko Moussa Sow mais ko laamu ngu tan wona laamu ngu ko Moussa Sow hemnimi ko laamu ngu rek han Mohamed ko laamu ngu tan hoɗum goɗɗi e ka haala bisimilla ko woni question ma hoɗum goɗɗi e ka non c'est-à-dire que coalition Diomaye hande darde mum e nder département Podor il y a beaucoup de manquement ko ɗum ni addi ganduɗa hande o naati hen haw addi mouvement makko ganduɗa makko ɗum woni sababu haw naati hen nder coalition Diomaye parce que pour min coalition Diomaye la question est que est ce que comme coalition Diomaye hande won darde nde ganduɗa ma darnima ɗum département Podor eyyi min mboɗo sikki coalition Diomaye e nder département de Podor emen mbaɗa golle ɗe koye mbaɗa quand même sa waɗat to banggue lecture politique hande emen mbaɗa axe uji ɗi ganduɗa que sa ƴeewi to banggue nomination mo ganduɗa ko Ibrahima Sy ko kañum ko jogui ko poste ministre mbaɗono Amadou Niang waɗama PCA e woɗɓe ɓe ganduɗa hande ne tawe e on coordination départementale ne ganduɗa ko joguiɓe des postes stratégiques hayso tawi sa waɗat kadi lecture to banggue politique aɗa yiya Podor suwa hebde taw gueɗal mum d' après ko jeyata ko nomination ji mbaɗoji conseil des ministres goto fof ne sabbo hol nomination ji hol kadi eɗen gandi to banggue nomination ji ko ɗum répartition ɗum wonata ko ɗum goto fof ko haare waɗata ha wooda ko heewi to banggue des postes mo ganduɗa par ce que eɗen gandi poste uji hande ko des postes politique jomum waɗirte nommé ko politique hande eɗen wondi won nafoore nde joguiɗa won mobilisation mbawɗa won ko mbawɗa waɗade ha dañen lowte ha dañen waɗanen gartama to banggue parti o min itta hunde min tottuma ɗum wona récompense politique hayso tawi ɗum ne manqui mais coalition Diomaye président eɓen mbaɗa des actes par rapport e nder département de Podor eɓen mbaɗa eɓen nana yaaja nana laya heddi ko noon gueɗel gotel kadi ne woodi ko mbiyata ko sa ƴeewi hande Podor ko ɗum bastion historique APR donc hayso tawi hande mi wawa yide fracture nan toon kono sa ƴeewi e contexte uji ɓennuɗi élection ji législative en jii ko keewi ko jii waɗi noon remporté ko Diamat Jeriñmo Amadou Ba hande coalition Diomaye président kañum ne waɗi toon jaale nan toon kañum ne daña toon des cadres dan toon daña yimɓe mum ɓe ganduɗa ko janggo e jaam ko wayno élection ji territorial so tawi yahama ko wayno élection ji local ko ɓe ganduɗa peut être won he mabɓe ko yimɓe ganduɗa ko joguiɓe yimɓe ɗum fof e waɗe noon donc lecture o tan wonata andete ɓeɗo ha joni eɓen ɗo keddi walla ɓeɓe gari ɓe gaddi façon goɗɗo to banggue politique ko élection ji local ɗi wowata ɗum mboɗo sikki déterminé quoi wawata sernude ɗum ko noon onon payi comme par exemple le 8 en jii nen wiye e wonde président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waɗi créé parti aɗa andi o wonno ko Pastef kam komin laaɓi joni noon wiyama e wonde o won créé parti te le 8 o waɗat ɗum affirmé walla le 8 o waɗat lancé on ɗon parti ɗum ni holko woni hen darde mon e holno jirɗon ɗum mi rutto e question mo posɗa nane o nane kalɗen ko haala coalition
Diomaye e nder département de Podor wonɓe toon ɓe goten fof arti koye mouvement muɗum ɗum addi mouvement o kalɗen gonɗen e haala mouvement mo amin liggo machallah par ce que ɗo wonno yimɓe tato 4 parties 2 parties non 2 parties okay. 2 parties et 2 mouvements non et mouvement goto woni 3 okay. Parce que Moussa Diop jogui ko parti mum Ibrahima Abou Ndiet jogui ko parti muɗum min goto jogui hen mouvement a faami ha hande min goni nogas e joyo neɗɗo d'accord de 3 à 25 ɗum min mbaɗi massification no min ponno waɗirti est ce que a faami ko heddi ko minen hande woni coordinateur département de Podor ko Moussa Diop gonɗo France o gonɗo France o onon hol neɗɗo nder France en won waɗ mon waɗa coordinateur par ce que omon France mais hatta omon liggo komin cohle makko minen hay goto min sohla neɗɗo image de Moussa Diop min cohlu haqqille makko cuusal makko e jamragal makko ok ɗum totti mum ɗum a timmi non omo waɗi terrain par ce que omo politique waɗirtake par vidéo conférence politique koye sur le terrain ala hoto mbiye noon Karim wonani lakara en waɗi mi haalani haala makki élection ngaji ɓennuɗo wona ka appel vidéo waɗat campagne appel vidéo kanko min makki waɗani politique makki ne waɗa ɗo législative oɗo ɓennuɗo ko Maroc Maroc nam heeto appel vidéo mbaɗɗon campagne hoto kaale ɗum onon appel naɓe hoto kaale ɗum makki wonɗo ko ɗo e Maroc tan ɗo e waɗan appel vidéo waɗi campagne fof appel vidéo minen noon Moussa Diop chaque mois omo arɗo kadi on maîtrise parti makko alhamdulillah rabbil alamin Allah man coalition quoi non en parti makko e hoore muɗum parti makko omo maîtrise ɗum minen liggodiruɓe amen makoɓe goto amin fof min mbaɗi bureau ji amen goto am fof min tan min joguimi ko la commission organisation et logistique wona coalition Diomaye Podor a faami komi membre ɗum ɗo aɗa andi gueɗel gotol aussi no woodi sa yi parti ji ɗi holko ɗum jibinta a haali joni politique ko ɗum massification an c'est comme a haali parti Ibrahima Abou Guéɗé ko way noon beele oɗon mbaɗɗon basé tan koye parti ji ɗi jeeyaka e schéma ji moon addoyde wonɓe aroɓe ne tawto on mais parti ji ɗi mbiɗaɗi c'est comme ko mais ko Moussa Diop jogui ko parti mum min gandi yehino élection ji locale wima qu'ils étaient à 3 non je comprends bien wonnoɓe tato a faami so yeehi ha hande e neddum uno dabbo ngoni nogas e joyo mbiɗa no foti parti ji ɗi no poti a faami mbimi nde no fuɗɗoto nde non actuellement no foti joguiɗon parti ji ko woni toon ko des partis et des mouvements mais jimmi yidema ko parti ji ɗi mbiyata ɗi beele wona tan inde parti jogade parti ça ne veut pas dire ça ne veut pas dire jogade keewal addude yimɓe jogade wadde gagné département ko ɗum jimmi yide no foti ɓe ganduɗa ko joguiɓe parti ji jeeyi élection locale piya wona toon woni golle ɗen jimi yidemo politique koye sur le terrain politique ko animation politique ko massification politique ko yaade ne adde dañde lowde wona mboɗo jogui parti tan mboɗo waɗa galvaniser parti yam ha ɗo somin jeeyi élection toon jimmi haalde ɗo mi jaabimami e haala ko jaabi ko kalnoɗa ka mbimami kon tato gon ɗum minen amin gandi kelle anenne mi wima nane politique wona qualité ko quantité ɗum mbaɗa laaɓi ɗum amin jogui ɗum akkoye amen amin jogui massification politique ko qualité ala ɗon qualité on mbiɗon 4000 cadre mbaɗon ɗo min référentiel 2050 min wona cadre politique non min wona cadre min wona mais are ɗum ɗo mbimami ko minen massification min jaaɓe ummiriɓe tato ha wonti nogas e joyi parti et mouvement et association ɓenne gandi kelle politique massification a faami kadi ha ɗo kala jiɗɗo momin gandi somin jeehe muɗum amin mbawi ɗum hebde a faami min jahata mum min de baptiste comme mi yahata jomum mi arta joni garen e namdal ngal ɗo woni est ce que comme par exemple le 8 so tawi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waɗi lancé parti makko on jahat cayone parti o walla on keddate mouvement ji ala neɗɗo fof e ndimago muɗum
min gondani Bassirou Diomaye Faye ko min maccoɓe mum de ala mais sayde parti makko kay fittan ko maccu makko non mais min gondi koye coalition Abbas ok donc parti makko onon mon ballude yewde non parti makko ko parti makko kanko jeeyi parce que coalition o wot taw o ala locomotive parce que sa ƴeewino nden joguino coalition o ko Pastef natti wodde ala natan wadde non natti jeede amen ok ayinde joni noon minen fof ko minen poti o yittata parti o wiya yo Abdourahmane Diouf wo jogo locomotive walla Mimi Touré walla goɗɗo o ƴeewi wadde mo kanko parti a faami de o jogo guinol golle ngol taw goto fof e songo e makko a faami de o jogo ɗum o yaha comme ko Pastef natti ɗon wadde min de mi anda goɗɗo astafurlah mi anda goɗɗo min mi seyata e nder parti makko je suis membre de la coalition. Ok, c'est bon. Vous êtes membre de la coalition, c'est très bon. John, la coalition Diomaye président tonto Podor. Pourquoi nomination ngaji ñande fof conseil des ministres men yimɓe jooɗo ngone fadde mbiye e wonde hande kam so Allah jaɓima Podor yaltu ha ɗo a yita Podor naji ngandon ma yalti tonete. Pourquoi les Moussa Diop c'est des hauts cadres hein ko wayno Ibrahima Abou Nguet c'est des hauts cadres ngannduɗa hoore ma kala ko totta hande leydi Sénégal en pouvoir jogat ɗum nde ko min jiɗi wona ɓen tan ko ton cadre uji de ala non ko mbaɗɗo cité ɓen non jin wiidama e nder coalition exemple c'est un exemple non exemple noon mi wattuma e lawol min jiɗami hay an so dok sagam taw hande an heeɓi ɗum ɗo mais ko noon mbi kono minata ya dona tan gueten ala non ya dona tan gueten ni Moussa Diop en tan yon dañ men min kuccire mumen ɗum ɓe dañata ɗum amen mais wonɓe toon ko hono mabɓe bismillah ko joom diplôme aji ko cadre uji mabɓe ni a faami nan toon e nder coalition o minen somin mbaɗa mais bandiraɓe coalition o ko timmani wonade ɗo gonɗe ɗo jogui 2 ministres te ministre ɓuɗɗo mawnude e Sénégal joguiɗen joguiɗen ko ministre uji meɗen enen ɗum joguiɗen ministre départemental eyyi eɗen jogui ministre de l'agriculture ko sehilma ko sehilam ko sehilma aɗa andi ko sehilma mbar andi ko sehilma joguiɗen ko ministre de la santé ɗum kala ko fuutanke dañi so ɓeydo tan mais ɗum ɗo ɓuuri wonde sahalaji meɗen a faami heddi mais Papis comme wonde ɓe ministre uji wonde a watti beele ne waɗi hande o sahaa haalir banggue ministre de la santé beele woodi ko puɗɗi wadde nafoje ɗe ngannduɗa garti e Fouta e département de Podor ministre de l'agriculture et de l'élevage hande ndema mbiɗen ko département de Podor no wawi wonde greyñe to banggue wonande ndema guura leydi Sénégal beele a fuɗɗima yiide avancé ji ɓe mbaɗi toon projet ji ɓe mbaɗi toon so tawi kay hande koye toon ɓe jeeya beele won nafoje ɗe ɓe puɗɗi wadde toon aɗa andi ko nafi kam min e ministre de l'agriculture non c'est pas an non mi namdahima an a waɗani important ka lammi koye dow inde Sénégal dow inde département de Podor non mi wima min a waɗani ɗo représenté hoore ma mbatta représenté ko département de Podor ko coalition Diomaye président non haade département Podor jooɗaki ƴetti konngol muɗum wiyomi haala inde mumen mi haalta inde mumen min kalam ko indam min non jimmi yidemo jimmi arandam so haydima ɗum omi gasu jinmiɗuma ko rokkam sens ko andude baɗaɗo oɗo ministre de l'agriculture woni Cheikhou Oumar Ba ko neɗɗo mo ganduɗa darinoɗo Fuutankoɓe gila hanki to ko ndera on ne disconvient pas gila ipar ɗum boɗandi Cheikh Oumar hande somi wi convergence heeɓi ɗo ko Allah e ballal makko ko Fuutankoɓe nani hewde e famɗude jungo makko nani hen gila woni ipar o wonande ministre ça c'est vrai est-ce que a faami c'est très vrai Ibrahima Sy mi anda ɗum kono noon oɗo Cheikh Oumar Ba ko neɗɗo nafnoɗo Fuutankoɓe gollodirtunoɗo e Fuutankoɓe jinnoɗo ɓamtare Fouta gila hanki to hande arani non c'est vrai min bo jogni ɗum dalilu c'est vrai Ibrahima Sy ni won kañum ko wonno ko ministre Sonko wonno Sonko noon ko kañum jogino Sénégal ko nden Ibrahima Sy leggal ɓurno ɗum ɗo wonno ɗo waɗe ɗon leggal hande noon o heeɓi ndimagu makko hande o wiyama yo liggo e ɗum ɗo makko so liggima bisimillahi so liggaki ɗum koye makko artata
kono minen coalition Diomaye président anayi nani won artuɓe amen e joni e presque hojomaji jeetati kiddiraɗen garen tan e juste ɗum mbiɗa ɗo won artuɓe moɗon par ce que min kam mi jofoto tan par ce que waɗata kam jofade ko nande en wawi noon taw ɗum wodani wiyede e wonde Moussa Sow Ibrahima Gayen mbo la commune de Ibrahima Gaye c'est Bodé non Ibrahima Gayen donc Moussa Sow do Walalde et autres kamɓe wona e mabɓe ummiɓe tan ɗuggiti ngari Ibrahima Gaye dumga ɓe ngari toon e maɗon alors ɗum holko mbawɗa haalanden hen est ce que ɓe ngari walla ɓe ngaray eyyi a andi yimɓe ɓe ɓe ngari ɓe ngarani kay wona haal grand ɓe famille ɓe ngari ɓe ngarani min jii est ce que ɓe ngari walla ɓe ngaray non ɓe jeehi koye réunion les élus locaux de la coalition de Diomaye président coalition o waɗi ko des secteurs secteur aji ko des élus lecteurs ɗum ɗo les élus locaux mbaɗi commission mumen kala gonɗo conseiller gonɗo adjoint ministre non maire et maire ko kamɓe jeeya e oɗon commission a faami président waɗi ɓe recevoir heccanki ñanden ɗo wona ko ɓoyan ko en nani ɓe jeehi ɓe tawtoriyama ɗum ɗon kono noon coalition Diomaye haadema nadde hen a waɗat lettre d'engagement a faami heɗo mi halantuma haalaɓe kaltumami ko haalte ɗo ko a waɗat lettre d'engagement sa waɗi un lettre d'engagement anani coalition Diomaye a natita toon en tant que maire walla en tant que ɗum ɗo natita ko en tant que mouvement walla en tant que parti walla en tant que association individuel kam a natta toon mais politique ko adu chance non heɗo koye oɗon koye ngal ɗon koyngal ɓe min goni ala min somi yiɗi nadde mi ala parti non aɗa wawi ala parti ko structure a ƴeewat ɗo gonɗa parti militaire on natira toon coalition Diomaye natitake individuel natite ko par mouvement par parti a faami il faut que mbaɗa gona signataire de charte mbaɗa lettre d'engagement nden naata e oɗo groupe a faami nden Allah waɗa naata e oɗo groupe sa naati ɗo a faami no puɗɗa wonde ay oɗo groupe kamɓe fof ɗo ɓe ngoni ok est ce que a faami CDP conseil national sa a waɗa lettre d'engagement a faami dey an a sowa waɗede considéré a wona leader taw kadi ɓe mbiɗa ɗo ɓe hay goto en min jiyani lettre mum d'engagement hay goto kadi min jiyani ene jeeya e conférence des leaders officiel o wadde em coardi anin dey eyyi mais mataw waɗe lancement officiel o ko le 8 mbo sikki non soɓe jeehi le 8 ça veut dire que paykotoye parti Diomaye non jimmi yiɗi ko le 8 soɓe mbaɗi officialisé parti o ma wadde carte membre on saaha ma belade fo ɗo wawi dañde carte membre sa dañi carte membre ma hankkadi a jeeyama e parti o ok min hannde mbaɗa wi an joni mbaɗa widema aɗa wawi ar naata e IFES wona ko IFES natɗa ha tamma aɗa jeeya e coalition Diomaye ko ɗum mbimi kala jaaɗo to on kay naati koye parti Diomaye o tan a tawa jeeyde coalition o ok an kama naatan parti Diomaye mais an grand ɗo tan woni dernier ɗum noon par ce que gasi ha laaɓi ceer te ko bonus woni ɗoyde ni wiyete ni élection ngaji 2027 mbiɗa ka candidat par ce que mi yi ñande foof aɗon waɗa affiché ka candidat maire te candidat maire poids commune Walalde est ce que min wona candidat maire Walalde wadde a dogtu non aɗa andi neɗɗo sa andi hoore ma ne weeli kadi min mbaɗiɗen Walalde par ce que Walalde minen woni candidat amen e coalition Diomaye président ko Yaya Dieng imari Yaya natti wonde Moussa min je ne comprends pas imari Yaya natti wonde Moussa kañum kadi rutti Yaya Dieng ko kañum woni coordonnateur commune de Walalde ala non kadi ko kanko rutti heɗo mi haalama non mi haalante ko kanko woni président commission a faami des cadres du département de Podor il est le membre commission a faami des membres du bureau commission des cadres national ko kanko min campi e nder Walalde ko kanko woni maire amen kanko woni candidat amen il faut dokka min numéro Yaya min jiɗi addudem ɗo
minen jiiɗi vraiment minen jiiɗi yewtidde den gadda ɗo par ce que min Yaya mi wawa comprendre Yaya e Moussa Sow ko ceerti non ɓe ceertani wadde Moussa Sow ari non ɗum tan Yaya et Moussa ceertani la personne de Yaya et la personne de Moussa ceertani garɗo e nder coalition Diomaye ndewata ko e nder coalition gonɗo ɗo no gona maire gona ko yiɗa fof wonde a yiyat déposa Mimi Touré noddata ko Moussa Diop mo wiya Moussa Diop maire naggam walla neɗɗo naggam mi heeɓi lettre muɗum nannu ɗum e nder conférence de leader mo département de Podor. ok c'est bon sa ari gona ministre o Ibrahima Sy ne waɗi mouvement mum nan toon mais o natani taw e nder coalition Diomaye en tant que o rawani e Moussa Diop ha Moussa Diop nannimo e nder hen o wawa wonde coalition Diomaye min ganda o niiɗi nalde koye parti Diomaye o ɗum ko haaju makko mais e nder coalition o il faut ko mbaɗa un lettre d' engagement damal dawata ko damal ngal ko Moussa Diop et les leaders wonɓe toon ɓe ok sadakallahul azim ok donc hojomaji men gasi ha laaɓi Mouhamed Ndim so tawi a jogi konngol battinigol tan après comme ça talata paaɗo sawre weleɗa inchallah doyen konngol mo battinigol mi salmini fof alhamdulillah donc bandiraɓe musidɓe tedduɓe enen cabbi ɗo noon vraiment amin ñaguima surtout Yaya Dieng amin cohli ɗum ɗoyti par ce que Yaya vraiment mbeɗen haala haut et fort mi sohlimo arɗo par ce que wonko min jiiɗo laɓɓinan amen no feewi ɗum noon alay saago o ara ɗoyti quoi so tawi vraiment en wonde weleɗe Allah min ñaguima ya yettima ɗum minen ñaagui aussi kanko somo yeɓe men oɗo émission yo andu enen cuhlimo ɗoyti mais également aussi sen mbawi heɓde numéro makko pour kalane makko pour o ara ɗo enen cuhlimo ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yewtere men gasi ha laaɓi ceerno ɗum noon affaire nafata gari gone gas nit ɓamtour four émission men gasi ha laaɓi ceer ɗum noon lawol gongol so Allah lamɗo jaaɓi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh